Ne wurtu to kurkuma wari jottaru ne ngata mi kam mi wurtata na wi'a hokkatam cede na usseni wurtu to kurkuma wari jottaru ne ngata mi kam mi wurtata na wi'a hokkatam cede na hokkam cede na wurtu mi hokkete wari jabu wari jabu an mi do wi'a ma en dilla a do wi'a hokkam ne boro joy man town for demi dilla stop up salamu alaikum Look at